beri fi fulfulde yamde jeetati silmaji capande tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal kon waktuni to Nouakchott leydi Mauritanie. Amadou Baroba tedduɓe heeɗi ɓere fi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka alarba balɗe nogas e go'o lewru go'o ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yo Allah hokke ñalde e dow jaam to leydi Niger yimɓe capanɗe tato e goho maayi alet paltiɗo e dow fiyande waɗude to wuuro no wiye Boziye nder diwal Tilaberi hirnangue Niger ko yimɓe fedde kuliyankore jenim tuma waɗude o fitina ma en garto hen fuɗɗode kabaruji ɗi Paul Henri Sandawgo Damiba gonɗen koto leydi Burkina Faso o du wattama e juuɗe hooreɓe ndi leydi ko ɗum nantini hanki gouvernement leydi Togo o laaminoɗo kiiɗɗo Burkina Faso laamu makko sammina koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko biyeteɗo capitaine Ibrahima Traoré rewi ɗon o dogui moloyade Togo gila nden ardiɓe joni Burkina Faso ɓe no tuumi oɗo waɗude peeje liɓude laamu leydi ndi baroɗe Sénégal jaɓɓama hanki to galle lamorɗo leydi Sénégal e tawtorede calɗi leydi ndi ɓe teddinama ɓe mantama ɓe manama hoorejo leydi ɗi inde makko ko Bassirou Diomaye Faye o yettiɓe o jarniɓe o weltiniɓe ɗum waɗi ko caggal nde Lion en jiili laawi Dakar e tawtorede ujune yimɓe gam hollude desewal kan Coupe d'Afrique des Nations hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ngal ɓe pooli to leydi biyetede Maroc tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ɗo mbawɗon heɗorade amen kala yo jaame kisal woni moɗon to Niger puɗortoɗen yimɓe capanɗe tato e goho maayi joyo woɓɓe mbarmi hippande waɗude arrête faltiɗo to wuuro wiyetego Boziye nder diwal Tilaberi hirnangue leydi ndi nokku keruɗo e leyɗele tati Sahel yimɓe fedde kuliyankore jenim tuma waɗude o fitina keroɗen Minati Diallo e kabaruji ɗi ɓe nantiri ana hollita ɓe yimɓe waɗu boneɓe ngari e motoji wakkati hakkunangue ɓe kaɗali e nokku goto tan ɓe piili Boyiye foof ɓiɓɓe wuuro ngo andana ɗum law ɓe jokkin hen e wisede ɓe hewɓe ɓe jaltini worɓe ɓe foof e ley cuuɗi ɗi ɓe kawrindini ɓe e nokkure wotere fare mabɓe fellude ɓen yimɓe capanɗe taton e goho maayi e on wattu joyon woɓɓe mbarmi ɓe ɓeydi hen e wi mabɓe rewɓe kañum e sukaɓe ndenike e ngo wargo bongo wakkati seeɗan caggal yaltugol ɓe kuliyankoɓe hewɓe ɓiɓɓe wuuro ngo dogi yaltude ton ɓe joppi mayɓe ɓe saabe kulol fati ɓen garta tawa ɓe ɗon so mbara ɓe kabaruji goɗɗi kolliti yimɓe Boziye jawali heɓude ballal laamu ngu hertamoya e konun koɓe dakinoɓe nokku tawaɗo kilométre uji 9 e wuuro ngo ɓen gari fa kikire nden woni ko mayɓe ɓe cuura nantini seede goɗɗo wakkati fof yimɓe fedde kuliyankore jinimo ana gaɗa kippanɗe e diwal Tilaberi ko kamɓe ɗum tuma waɗude ngo wargo gam sakkade ɗi fitinaji hooreɓe gure kewɗe ɓammi peeje gam renude nokkuje mabɓe Yeru e Yatakala Wazarbe kañum e Dolbel nokkuje goɗɗe yimɓe muɗum no moloyike e gure mawɗe ɗe hono Tera e Bankilare andinde e lewruji ana ɓuuri ƴaɓɓino ndu yimɓe noga e ɗiɗo no maayi e hippande waɗande e wuuro Takubat to Éthiopie kam fodde yimɓe capannayyo taw ko murtuɓe yaaduɓe gouvernement o mbarama e dow jumre e caggal fiyande drone ñande 15 lewru ndu gonɗen to Amara e diwal Éthiopie kono ngu no woni e haɓude e murtuɓe e nder ngal diwal gila duuɓi tati joni hooreɓe leydi ndi no keewi ko waɗata piyanɗe drone en e nder ngal diwal saare ɗiɗo ɓerde ɓurde hewde yimɓe e nder Éthiopie e wiide seede en fiyande waɗi ko e nder Daka yimɓe jogiiɓe kaɓorde yaaduɓe gouvernement o fodde e temedde jeeɗiɗi kilométre rewo Addis Abeba lamorde e ndiɗo leydi to Burkina Faso e alhaali Paul Henri Sandawgo Damiba o nawtama to Burkina Faso caggal nde o yaltina Togo gila yontere faltinde ko ɗum gonɗini hanki gouvernement Togo Paul Henri Sandawgo Damiba hoorejo kiiɗo Burkina Faso mo laamu mum sammina e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi dogi moloyade Togo gila nden ardiɓe joni Burkinaɓe no tuumimo wonde caggal peeje etade liɓude laamu Burkina Faso Togo jonitimo Burkina kono e dow sarɗiji banggue ñawoji keɗoɗen ko ɓuuri laaɓude Boliba Paul Henri Sandawgo moltoyinoɗo to Togo yaltinama toon gila 16 andu lewru goɓɓuro ko ñande wiiti emum o jonita ardiɓe Burkina Faso caggal nde o holla ñawoɓe suudu ñaworde wulitetedu wondu Lomé lamorgo Togo ko ɗum andini ɓayinago jagorɗo ndi leydi kalfinaɗo gueɗe ñawoje o tengtini e nder ɓayinago wonde Burkina Faso ɗaɓɓino hokkitede Damiba gila 12 ndu lewru goɓɓuro eti ɗum e dow fawde mbo bonandeji mawɗi wana noddude jiiɓu leydi e wargo
janggoji hollitama kadi e nder ɓayinago ardiɓe Togo ngo wonde yeltingol dami ba nder leydi mabɓe ndi ina ɗofti tan gollidal fanno ñawoje gongal hakkude leyɗe kadi e ɗoftagol sarɗiji laamu jagoɗo Togo toptiɗo ñawoje holliti hen kadi wonde jaɓugol jonnitagol Paul Henri Sandawogo dami ba Burkina Faso no ɗofti sarɗiji wonde ɓandu makko ndu e hakkeji makko ɗi ɗoftate e kadi o dañata ñawore timmude e kadi jukkore mayde fawetake e makko hayso tawi Burkina Faso wurniti e nden jukkore e dosgal mum ko ɓoyani ko wonande jantiɓe leydi e siftinde Paul Henri Sandawogo dami ba ittuno laamu Burkina Faso ko e lewru go ɓuri hitan ɗiɗi ɗiɗi nogasi ɗiɗi caggal nde o samminno laamu makko Roch Christian Kaboré lebbi jeenayi defti hen capitaine Ibrahima Traoré sammini laamu makko ngo. to Côte d'Ivoire waɗi balɗe remoɓe kakaoɓe no gondi e ande saabu koɓe sodanaka demal mabɓe ngal guila lewru 11 ɓuuru faltindu laamu ngu ƴetti peeje wallitade ɓe remoɓe jagoro halfinaɗo demal ngal ko binan Kwasi Adoumani yewtidi e jayndiyankoɓe talata hanki keɗoɗen Abdoulaziz Diallo. laamu ngun ƴetti feere soditugol tonuji ujune temedere e nogaye jeetati kakao maraɗe fewdo ɗo kam mojoɓe remayɓe ɗum no hawra embere milliarduji temeɗɗiɗi e capanɗe jeetati sefa koɓe fandi e ɗum ko faabagol mojoɓe gendiyankoje sodayɗe kakao ɗen hawruɗe e caɗele mbuuɗi waliɗi yilirde kafe kakao nden yoɓay mbuuɗi ɗin wano laamu ngun holliri non kono mojoɓe sodayɗe ɗen ruttoyayɗi laamu ngun tuma ɓe heɓi feere ɓe wawi laɓɓinde alhaali jawle maɓɓe ɗen kakaoje mariɗe ɗen fewdo ɗo ko coggu ngu laamu ngun happuno ngun temeɗɗe jowi e capanɗe jeego sefa kilo goto kala wano wi'irano noon ka fuɗɗode dabbunde kakao jagorɗo halfaɗo demal ngal ko Benin Kwasi Adoumani wi'i ko ɓuura hawjirede kon fewdo ɗo ko yoɓugol remayɓe ɓen. Les enlèvements vont donc démarrer dans les jours à venir. ɗe fuɗɗete adede e ɗe balɗe ɗo fi ɗoytugol ko soñakon ka gese min etoto yeeyugol ngol kadi newo ɓay ko min faandi ko hiwgol remayɓe ɓen yo ɓerɗe remayɓe ɓen fof waalo muradu ndu huɓidama. L'ensemble des producteurs, la situation est désormais sous contrôle. E nder hen o holli wonde tonuji ujune 10 kakao hino yeeyede ñande o ñande fewdo ɗo e nder leydi ndin kono e bange go faabo ngo laamu ngun waɗani remayɓe ɓen hawrodiri e alhaali mo newaki ka luumo windereyankore ɓay coggu kakaoje ɗen ɗuytori 30 e nder temederewel ko ɗum woni sabu yo ande nden hewtumo kala e nokku mum e jokkuɓe demal e ngeygu kakao. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. ɗo e Dakar kikiɗe hanki baroɗe Sénégal jaɓɓama to galle laamoɗo leydi ndi caggal nde ɓe mbaɗi ñaaƴo mawgo gam jaɓɓodirde e hollude desewal ngal yaltunoɓe gam jaɓɓade ɓe guila dias yimɓe hewɓe potti hanki to galle laamoɗo leydi ndi saaha mo hoorejo leydi ndi yetti no fewi kippumo Pape Thiaw ardi wondude e wallidiɓe mumen foof keɗoɗen Bocar Tall. ko e jamanu kewɗo ardiɓe leydi Sénégal juɓɓini jaɓɓugal ɗe baroɗe suuɗɓe desawal kanna hitande 2025 to leydi Maroc e tawterede hewɓe mantidiɓe ɓiɓɓe leydi ndi guila e nalankoɓe dilloɓe e cosaan e fina tawa ha e hewɓe e lundo dawro leydi ndi gam ruttude teddugal Sadio Mané e wondiɓe mum hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye holli weltare mum e ndi gañaari mawdi. mi wino ko baroɗe tigi jiiɗen e nder duniral ngal on kaɓaka tan saabu duñaari mba detawol ngal taɓe ɗon ko saabu limagu e wellitare men Sénégal naaɓe foof kaɓama haɗa wonde fayida nde ala guriji en jiri e liwal mawgal e jidde leydi ndi ko ɗum waɗi gaddugol ngal ɗo detewol ko tariyankewol sanni. Kalidou Koulibaly capitaine kippu o yetti ɓiɓɓe leydi ndi e kuuɓal e dow inde fettoɓe ɓe o holli wonde aɓe kebli gam addoyde koode goɗɗe. ko rewate ndi mbuñaari ko eɗen gandi enen foof musidɓe baroɗe addoyde koode goɗɗe ɗum taari fuku koyngal leydi ndi ene tiiɗi e amen no feewi eɗen gandi ngol ɗo kadi onon dokkodirnoɗen aadi ni hoodere ɗimmere nde heɓama ko e ballal ɓiɓɓe leydi ndi foof goto e men kala on jarama Sénégal ha yeeso. ngam tengtinde weltare makko e nde Sénégal naaɓe hoorejo leydi ndi andini wonde kala pettowo ma rokke million ngaji 75 CFA wondude e terrain mo mahaka ko ina tolno e 1.5 métreje carré. jonde ko wiwiti alhaali faggudu ko woni waɗude to Davos leydi Suisse no herƴi seeɗa suudu sardiyankoru leyɗele Europe ƴetti pellital dartinde nanodiral wonungal e waɗede hakkude fedde leyɗele Europe e dawlaji dentude Amérique ɗum caggal Donald Trump hoorejo Amérique holli anniya muɗum ɓeydude kadi sagale namen taxuji e yeeyeteɗi immotoɗi leyɗele Europe fewde Amérique keɗoɗen Ummuba. toɓɓere nde hikka e nde jonde yowitinde faggundu no fawi e daranago yewtereji jonde tumbindirande jooma jawdiɓe hewɓe kono e nder ɗi yewtereji lurra waɗi hakkunde ɓe hooreɓe ko faati e ɗi ngeyguji
e lewru jeetataɓoru hitande yawtude nde nanodira waɗano hakkunde Europe e Amérique fi ngengu. Donald Trump e ɓifawgo yeeyeteɗi Europe naji 15 nder temedere we so wona jande e bafata don kanko 50 e nder temedere we. Kono Europe kañum hari e ɓi ittugo coggu sagalle duwañi e dow ɗi moƴƴinteɗi e isinji Amérique maremeteɗi. E biyol o hoorejo fedde politique ñamoyankeɓe Pierre Edouard Sterin wawa wonde yo Amérique soodu piiji Europe hara ɓe yoɓaali sagalle duwañi. Kono ɗuuɗuɓe ɓe député ɓe ñamoyankoɓe no sikki tun dartingol ngal nanodirar ko faljere. Emmanuel Macron jami faransinaɓe ɓen salago teddingo sariya doole. Ursula von der Leyen hoorejo sandu toppitindu kisa dental Europe yewti fi alhaali Groenland. E biyol makko nde e ɓore Donald Trump ko hunde hulɓinaninde fi kisal hayrisinaɓe e sinuwaɓe e kala jeyaɗo kawtital OTAN. tedduɓe heeɗiɓe koɗo kaɗetene ɗiɗo kabaruji en jetti jani fof en. yamde jeetati silmaji 42 walla min 45 woni to sare alkali ɗum ko worgo leydi Sénégal to Kabada. Kabada ɗo waɗɗani senoba e diwal kerol hakkunde Sénégal e Gambia. tedduɓe heeɗiɓe en garat joni e kabaruji ɗi. Rama Diallo mi salminima. Mi salminima Amadou Barouba, mi salmini heeɗiɓe. Non jati Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli ko hen gareten joni. Non jati Amadou Barouba kalen haala Ligue des Champions to Europe en pahmi ndelle hanki kawle mawɗe tawama. Hanki Real Madrid holli AS Monaco dowle 6-1 ɗum wonno ko tawan jaltuɗi hakkunde ɗo diɗe ɗiɗi. Kylian Mbappé waɗi mbadduji ɗiɗi adiɗi Real e leyɗon en PSG kañum mumi Kipu Sporting kaɗum hokkayɓe polgo Portugal woni liɓuɓe ɓe 2-1 ko rewido e mbadduji ɗiɗi Louis kanko fijo manaɗo ngal diɗal woni Luis Suarez timmi lawol ɗiɗaɓol champion d'Europe ana wasa ɗeɗo kawre Ligue des Champions hikka samugol maɓɓe hanki woɗɗiniɓe ɗo no tabintingol darde maɓɓe jeetaɓal timmode ngal sey ɓe ndoma kasin hawrude e Newcastle e yontere warole nde woɗi du e leyɗon en Arsenal e Inter kamɓe kasin ɓe tawdama e fijo ngo hanki Arsenal hawi Inter 3-1 Tottenham Dialoken Dortmund 2-1 e kawral tawangal hankingal. Amadou Barouba ko wana ɗum ɗon en kawre ɗe ko jokkoje hande Marseille e Liverpool kawral kewgal domede OM ana wawi ɗon fendade fijugol barajiji hande maɓe daña feyitalken maɓɓe feƴƴide jeetaɓal timmode ngan Liverpool kañum wonno fa joni du ana yeeli e tawdede équipe uji jeetati yeeso ɗi so ɗum tabiti ɓe keɓa addane maɓɓe jeetaɓal hande nde. Rama Diallo Fédération sénégalaise de football fedde tammine ballon lato ballon Sénégal hulani wullitande Maroc. Jati fedde nde holli tan e li o wakkati mo hollita Maroc na yiɗi wadde wullitande to CAF e FIFA iɓe keɓindi ɓe kulay ɗum sabo wullitande wakkati kala hunde ko waɗete e fija ballon alhaali o no wardi fu no wonno ko ɓe koyrata ɗum iɓe gonana ɗum fa joni du jaabu liyo en e on wakkati kamɓen kam mbaali e weltorede ɗo hanki ɓe beltorama ɓe mbarjitama caggal wartirde hoddere ɗiɗaɓelde kan e leydi maɓɓe Amadou Barouba teddugal ɗum wonno ko hooreɓe leydi Sénégal gaɗani noon jati dasitake kono rondeke wadde ɓe dondiɓe ɗum no hannirta ni Rama Diallo jarama.